musibbe teddube hediibe randaɓe gurdamo yeeɓi yon ko ɓe titonde TV on calminama on manama on mantama on jettama on duwanama woni wayrede sortiji men kono wonani waylare ne tawno oɗo instant en joɗaji koye voyage uji tan gonnoɗen kono hatta yewede waɗi hakkunde moon e amen kono hatta eɗen jiya ayawuji men joyi joyi foof e nder titonde hande noon ko hunde musde mettude sattude heptide bandiraɗo debbo biyeteɗo Aminata Diop jeyaɗo toon to Mauritanie kono noon ko bonnoɗo toon to France ina janga ha Allah rokki ɗum sedantagal arti e nder leydi mum gam wadde servir leydi mum Allah hoki ɗum fartange wonde e hôpital uji ene oppira waɗama concours e nder concours o dañi 15,20% omo jeeya e ɓurɓe towde toɓɓe e nder oɗon concours kono noon ɓe mbi wonde o dañata fartange wawde liggade e ko gouvernement tiiɓi e nder leydi ndi ɗum noon ɓe jaltinimo hen haalaɓe car bandiraɓe kala ko ɓurti rufa ɓurti kadi hello e haqqille ko joom haqqille o tan wawata yoftanade ɗum hoore mum so neɗɗo fiyama hello e hakkille noon wiyama wonde jeeyi hakkille ma ala wawa jeeyde hakkille ma ko ne tawno koto ko fonno to fonno deeje ɗo ɗo fonno miijorade ha wawa jeeyde hakkille ma ko ɗo ko ɗum woni ɗo fiya laamu Mauritanie noon hokkani gueɗal ɓiɓɓe leydi mum wonɓe wattori wonɓe wattorani e nder oɗon tuma kono so tawi neɗɗo wattorako e nder nokku jeeɗa ko e nder nokku wattoro hoorema e nder nokku o caggal haala noon wara haala gollo golle yo golle gollo haala hankkati bandiraɓe ɗum ɗo ɓurti ɗum ɓurti beele neɗɗo ñagortono lefol laamu ko ha wona dictature e nder oɗon tuma kala ko welma mbaɗa kala ɗo welma tiguirigui jaaha kala ne welirma ko ɗum woni ko pawata e dow kecceji ɓen ɓe gandanɗa hoorema wiyeteɓe wonde ko ɓen goni jaɓe laamiɗa woto punte koye moon ɗeɗo caɗele ala goɗɗo bawɗo ittande on so wona onon e nder koye moon so neɗɗo haali noon wiya wonde ko jiɗɗo fitina walla ala kono noon bandiraɓe musidɓe wonko heptotoma an e gonɗo e nder dumbirdu o poti walla ni ɓuura gonɗo e nder dumbirdu o hewde caɗele ne tawɗo dumbirdu diwani wonde aɗa woni e nder leydi jibinaɗa e nder leydi ko kayitaji leydi ɗin joguiɗa e nder oɗon tuma kaɗaɗa hen haqqeji ma hujjaji ma joole nogga ɗum yultude jamma e ñalawma e nder oɗon tuma sa darima gam yidde yultude ɗum caɗele goɗɗe ɓurɗe ɗe ɗon fawe e dow keeci ma ɗum noon ko ɗum tagata yimɓeɓe mbiye wonde yo ndendu kala ko rendi huule herse ittene gueɗal saabu ko dental puuli je yidago te kala ko yiyana ko hulantaki rendude noon wona tan hunde kewa wiye wonde ko enen ndendi ala en ƴeewat ko yiɗa kewnede ko ndenden kattoɗen ɗum beele ɗum ɗon ne wasa kewde e nder onon tuma kono so tawi ɓene gasa ɓene gubba en tampat tan kono gaska ka lukkitta hande heewi ɗiɗo kawuji ɗi kewata kala kalɗo hen wiya wonde woy sawi aɗa haala walla wiya wonde ka nafigue e nder oɗon tuma walla wiya wonde duga labale arde ko joom pucci hen walla wiya wonde a haalat ha gable ma muusa deƴƴa kono hatta koɓe jiiɗi wadde koɓe mbaɗa ɗum ça veut dire ko wonde won wiyoɓe wonde ko yiɗɓe leydi ndi ko yiɗɓe potal leydi ndi tawa eɓe cuuɓi pandale goɗɗe ɗe jiida tigui rigui ha joni koɓe kalata ko walla koɓe cewtito ko walla koɓe kollirta ko laamu noon so heewi haasidagal heewi naafigagal heewi human binnagal ngun laamu so ala ko wawi fewnude so wona ko lornata e nder leydi bandiraɓe haymo jeeyaka Mauritanie wonko kewata e nder Mauritanie alay saago kala hen saabu ɗum dardata tan ko so tawi ɗum wonno koye nokkuma e nder oɗon tuma mettete te wonko gandanɗa hoorema hande natti wonde tan caɗele Mauritanie naɓe par ce que ko caɗele afrique foof ne fotiri saabu ñande foof enen ni joofe enen afrique en dirani en ɓosani e nder oɗon tuma tagata en joofede en dirani en ɓosani ko laamuji baaɗi hono ni hen Mauritanie kay ene boni laamu ngu bogo kono ene yiiye ha ɗo hen e nder Sénégal so tawi en kaldi gonga e nder oɗon tuma ko heddi ko noon bon ko woni toon ko ɗum ala ga hen
sabu ko woni ton ko enen fof en ngandi be badi mobilel mo men keti bangi mbi ko kanyume tan ngodi ko kanyume tan keba ko kanyume tan danyata ko kanyume tan goloto ko kanyume tan kutorto e ndorontuma ko jidi ko ko woni ko benna te gacci de hen kono ga hen dum haysino yidama wadede wawata wawata wonde sabu dum en wadi yerli ciibe be gananda hore ma dariibe wiibe wonde dum do ngaccata dum benna haysino stew yon en mbasa hen pesuuji men jawdeelu men e pitali mo sabu dum en ngandi so tawi newni tan goddum en waawi joltude hen ko jiida dum don wadde non o do suka debbo Mauritanie fof wala Afrique fof en foti daraade jaggana mo jungu haa heba hen gedal mako ha timma eden belti non eden betini waabe na haaliyan Mauritanie so tawi no dañi no wonde nogas wala sappo paado ne haali waabe na haali jallo activiste ji baade ne haali jallo non mi wiyata wonde de do cedele ngasade kon dugu so Mauritanie so dañi no waabe ne tigrigi mar jamin tekken so dañi no waabe ne aliya gayen e ndor non tuma non mi wiyata dum do gasara kon uso sabu dum be do normalement e der video ji men kala de batene de calendar Mauritanie de potro ko de men dedicace sabu e bena ngolla golle tidde pawdinde e bena cali e bena kapto e ndoro don tuma ngam potal woda e der Mauritanie donc be do sukabe so te yon bawa wadde hono ko be badato ko tinno de ballebe e ko be badato ko cembi non be e ko be badato ko ko wona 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 wiide wonde ko be badato ko ala ko be bayi firde ala ko be bayi hajoni faccirde ala ko be bayi fewndude ala ko be bayi nyawndude dum non yobe ndeddi e ndoro don tuma wala ndutuno on der koy mo non ngiñabe ochonga ko diwani kay neddo daranto do mo e hajoni nange ada woné bubri hujjaji ma njole e ndoro non tuma joom wi lalti dum laafa ta ko do ha wodane way ndutoda tigirigi ada ngiñe dum wala ndutoda do jofo dum wala ndutoda ite rigiji tuma da fawdum e do bandirabe wonde ngendi yanke wona tan tigirigi wituda defte lowa dum e nder hore e ndoro non tuma njododa da fente hen jime ada hima wona dum woni wonde ngendi yanke ngendi yanki woni yidde potal e der leedi mum ngendi yanki woni salade neddo o yolane hujjaji mum e der leedi mum ngendi yanki woni daraade e pele bamtude leedi mum ngendi yanki woni kala de pinda mbiya ewa holko potata waawde wadande leedi ndi mbasa ewde holko leedi ndi fotata waawde wadande dem haysina jangani haytara an atanka ada dari e pele bamtare leedi ma an ka ngendi yanki kono so tawi wonde a jangi ha yakki defte a jangi ha yakki kudi ala ko nafata don do jangde maande ala ko battinani tigirigi ha joni leedi maani gonda ni wala ala ko battindiri ha joni leñol mangol gonda won dum tagi non hewbe nana noddire ngendi yankobe min mi noddirtaabe den ngendi yankobe mi noddirtube ko wutti yankobe koobe kono non be noddirtube ngendi yankobe ko bembe gananda warma hewbe cikara wonde ko gona ngendi yankobe walla ko teddo tobe fitina tigrigi e der leedi di taw kanyum men jabaani yide yimbe be gananda warma en ngoni ya hajune fitina walla de kada hujjaji men de ngoni ngendi yankobe fo bawen sernude ngendi yankobe wutti yankobe koobe sesa ngindi yanke wona joda tan en yubine jime bandirabe musibe tedube hedi be kalden gonga wietebe ko ngindi yankobe yobe tawtube ko kanyimen ngoni ngindi yankobe yobe tawtube ko kanyimen ngoni salebe kanyimen ngoni salibe e doro dum ha donki hedje der leedi ni njalti e der leedi e doro dum kono hatta hakkilaji men na lutti wonde e der leedi ni sesa so be haali non am pari wodo wadde commentaire ne biya nangam kono minen hatta min halde ne tawno so tawi na haddima hala kala nyane deji hola te komin kalato ko hunde no min kumpiti wana neddo ne totti min kalis ene wada men crompo wala wana neddo tigrigi a joni ene sornani min wave wala orange mona e ndoron tuma on a dépassé de ça so tawi no ko dum on tam minen won noddobe min taw ko politicien je ndoron tuma mbiye min wonde jabono min kari min dokuma 500000 wala jabono min kari min dokuma 1 million kono amadou kumbe tawerake ne don gede kanyum jamais au plus grand jamais saidi wona multimilliardaire kono waddemi tan kom do ullugil ma wala dawangil ma e ndoro non tuma eywa dans ce cas kala ne jidda wadirde me manipuler badira kam no manipuler non min wona wodo neddo sabu dum dimagam buri dum don so neddo non jeewi aduna jeewi kalis jeewani dimagum andu wonde mbasa dimagu hala ba char keba kalis taw kalis wala ko naftar ma wala ko naftar kureji ma taw ko nyaama taw ko anda ko jeengi
ande non dum ne heewi e der rendo men partout kala do jaada ma taw dum don kono minen wona non min biire so min jetti ne do tan tawr won ko golli min jannata hay goto non kono kala mo min jetti ma o jiidon hoore mum wonda ko jannaado ne tawno gollaani hono ko on mo min jetti o golli ko min ngona gawla hay goto min ngona kala o hay goto ko weli dum e ronduma kono kala ko gannanta hoore ma moddiani e der rendo ko wala kala ko gannanta hoore ma tigri ko dictateur e der rendo ko wala kala ko gannanta hoore ma rewani la wala der rendo saydi ngona multimilliardaire e der ronduma hatta mo so tawi den yonti min kuccitata ma min kalan ma hande non ene heewi e der leydele he ene heewi e der pesmuji di ene heewi aussi e der leji di e der ronduma wadata dum en manipuler ko politiciens ji di woni Senegal woni Mauritanie woni bangi goddo goddi ci sen kali ko non wonde wori sen kalaani ko non woni ne wori e ron tuma pourtant joomum totara bi ene jogi biim potondirde ma totara dum wi wonde ya jaboodo ene jogi biim wata dum exposé de réseaux sociaux e ron tuma no on ndeddo wi en ma non de bi ko nanodo réviser leçon ngaji men wala bi ko nana daari e ron so fini yahane jangoyaane tawno be gandi so tawi dole donki yo dole kebbo kono ala so dole donki yo dole godde keble so tawi bawno do nokki kebla de kebbo dum non bandiraabe musibe teddube heedi woni Mauritanie naabe woni Senegal naabe woni kala biddo Afrique bawdo nande danam de yo faam wonde so tawi rendo da ama haptorto ko gendi di gandal e golle so rendo da ama haptorto ko gandal e golle so rendo da ama haptorte ko rendude wonde neddo goto kono non so tawi wonde en gulla en donki rendude te ko enen jofondirte e der ko men gagnoma e gagnoma so kadi a bay dorte kono ko sortaki tambe no ko dum woni ko be paabi parce que be ngandi yoga e men gondani e dimaagu mum en der wonon tuma kanyi men ko kebata ko ko modi wuri ko ko dum woni ko jewata ndaranaaki golle jidi ko kalis bebdo en der wonon tuma ko yi ben be dewata habe manna en ko gandanda hore ma vraiment en jida dum wadede heddo eden goye te dum ben halte ko baldir wala balter so pari be ni be ni se podi bade yimbe nodde go fo wi wonde duko labal arne ko jom pucci en hay goto jaranta dum daccude haaji mo hamuji mo ara tawtare so tawi non wiyama wonde aha pula gone haale wala hunde wonde na haale jomna fito becci wi wonde ala ko burda dum hen no affaire ka burada yen kay ka burada yen sabu dum neddo jarandu dum uddi bitigu mum udda galle mo ndaron tuma yaha e no cito yo ko gandanta hore ma dum do fotani wonde woni ene wi wonde ko fotani wonde ko tigirigi woto won ene werle granatu je no ride ene felle an do woni galle mo naada yara ndiyam ubdam ada nyaama ko weli e ndoron tuma do wucci tan ada jala ada wi wonde be ko haanga a fem a yida so na de yinno wona ni woni na wayata bandirabe so gongo yonti yo haale huno ko so jangtaaki gogo jangto fenani ko woni Mauritanie ko ala bawdo itudu dum goddo so wona bibbe Mauritanie naabe Mauritanie a susa wadde dum programme sa wadi programme sécurité ala sécurité wiete wonde ko baddo programme o yejum sécurité leydi ko poddo jogade dum gouvernement te bi a partir de minuit ko nden wonde programme gassa bandiraabe musibe bado concert yimbe helbe mali décourager hay sunu wonda noddi concert hay goto yara Mauritanie susa yaade yoga e eruji ndoro no hay sunu wonda da jogi servir mo pota wadde wala hay sunu wonde ga gollo jam mais pourquoi mbele wonani ne ton wondire leydi ni ko gawo gako no ene jobe leydi le godde godde kugo haajon godde goddi fi non vraiment musi quoi so si Aminata Diop courage Allah udra sudu udra falantere atri do mo do ci ronde ni do nar kadi ko Allah fesse mako ala ko dinama de wawi hen kadi kala ko neddo wadi woro sikko wonde ko wawde mako ala goro bawdo ko Allah dum do ma gasa laba ne tawno mo jikki ko ko gasata mo juppi ko ko gasata mo bafti ko ko gasata ma wiya woni no do o daci do leydi ndi e ndoro dum tuma Abdulaziz ari woni do daci do leydi ndi e ndoro dum tuma bazwani fab ko non dacirta leydi ndi e ndoro dum tuma teeden gandi lawmo duma ra ko ha abada life ko bu ko ko tournata te inshallah de ci koron artata do ma atu ha do sallahu lambe jabi ne tawno Allah ko jom bade e jom bawde no wadiri fof en jettir dum Allah kono kadi
do cikara wonde ko kuntal woni ko duumo to ko don jetar fodde o wada dum no fotiri fodde ni ha timo onon buraabe dole be labundire berde mbadon julee fandu wal yottudo hujjaji mo badira musibe ceddu be yidi don wono video ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eden nyaago mbajire bawdum wosoro dum bongol ne tawno halda ha jofugo jabane di jati on jaram windado abone nyojjudon tu windado abone koko wojji nyojja sa nyojji nyojja e cloche odo mbokollu monmi sa nyojji.